Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moniro ɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV oɗon jaada hen e banimon debbo Aissata Ndiaye wonde banum gorko Amadou Moussa Amadou bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye jam wale ma jam wale mon yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eɗen gonirɗon kala on calminama en jetti on kadi no feewi kadi jettor caggal nde gonɗon tigui e darde kadi e wadde commenté kala sa kono ɗum ko Aissata en garat tan e jayndeji men saabu hande en gandi jayde ɗi garti ko yuti koye toɓo ganduɗa go tellima e nder jogli Sénégal kala e kuuɓal ko noonne kadi yoga e jaydeji kañumen cuuɓi ko haalde e crise walla mbiyen caɗele gonɗe e lande biteɗo PDS ko noon tigui toɓo hanki jippima e Dakar addi caɗele jippima e Thiès Kaolack ko way noon jippima e guure kewɗe e ɗo e nder Sénégal ɗum noon addani ɗumen caɗele min garan mon hen e roɓɓindu jaydeli mon e kadi caggal roɓɓindu jaydeli en puɗɗoto e l'Observateur l'Obs ko jayde groupe Futurs Médias jayde noon ne wayno helle muɗum arwanigo kañum suuɓi tigui ko haɗɗe e toɓoji ganduɗa ɗi memi no mbiruɗen ni tigui e nder leydi Sénégal kala e kuuɓal kono tan caɗele ɗe ɓuuri teskede ko ɗo e Dakar Kaolack Kaffrine e toon to ganduɗa ko woni Thiès ɗum noon jibini kadi caɗele kewɗe ha tengti toon to wuuro witego Bambilor to noon ko yimɓe ɗiɗo mbasi pitali mumen tawi ko sukaɓe nayoɓe koko mbarmi e wiide jayde l'Observateur ko toɓo noon ko ganduɗa ngo toɓo hamnigo no fewi hewgo ndiyam kadi hewgo bonande e wiide jayde nde caggal L'Obs Le Soleil jayde Le Soleil kañumne kadi ko hen tigui arti ko ganduɗa ko ɗum woni toɓo ganduɗa ngo memi wuuro lamorgo no jirɗon ni tigui e photo ngo ko ndiyam kewɗam ene wayno woni tigui e hello ganduɗa ngo woni arwanigo jani witende Le Soleil toɓo ganduɗa ngo kay koko jippiɗo hen nañade jamma mbiyen alarba ene joofi alhamisa ɗo e nder jokli Sénégal kala ha tengti ɗo e Dakar sabima noon ha jibini bonandeji kewɗi e wiide jayde ko wona ɗum ko noon holitama wonde ko ha joni ɓe ganduɗa ko tambiɓe kala ko fate banggue assainissement leydi ndi kañumen tan diwti kala ko fate banggue responsabilité Vox Populi jayde nde kañumne ko hen tigui arte ko yewti ko e gonɗon toɓo jayde noon wi ko Sénégal kala kañum tan joni o muti e nder ndiyam tawi ko ndiyam toɓoji e wiide jayde nde tawi noon on saaha hawri koye gouvernement o ina woni tigui e vacances e wiide jayde nde ɗon ɗo woni ɓiɓɓe Sénégal naɓe e tampere ko ɗon tigui ɓe ganduɗa ko jagorɗe goni e vacances munen ko ɗum tigui woni ko jayde nde finiri e oɗo subaka hande Le Quotidien kañumne ari koko yewti ko e dawrugol woni tan no jirɗon ni ko photo mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade le pape du Sopi ko fate banggue wayloji tigui teskaɗi e nder landa makko PDS caggal kay nde o eɓɓuno walla mbiyen nde waylno ko yewti on ɗon fannu saabi noon oɗo saaha mbiyen ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe hen ina guitta joni koko daari lang gam tan yidde habtade ko yewti nden ɗon feere ɗum saabi noon jayde wi ko haare konnguli jogori teskede hande e oɗo aljuma goto kala ma yuɓɓin point de presse woni hakkude mum e jayndiyankoɓe non tigui crise nani PDS wadde Dakar Times ko ɗum saabi jayde waɗi photoje ɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe ɗo o saaha kay e landa PDS ina gondi tigui ko ganduɗa ko ɗum woni pooɗe duuri hakkude muɗum e pape du Sopi ɗum ɗon noon woni ko haare politique tigui woni ko waɗa lancé manam tan woni tigui ko ɓayina joni o PDS kañum kay e ganduɗa ko woni génération du concrète woni ko jayde wi ɗum ɗon noon ko ɓeɓe ganduɗa ko wonnoɓe PDS kañum kay ɓeɓe ganduɗa ne nanggorani hono Karim Wade woni ko jayde waɗi photo ɓeɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe jeegomo tawi noon kañumen joni o moni kala tan nana waɗa feere gam habtade feere mo ganduɗa o ko Abdoulaye Wade jayde Walfadjri walla Walf Quotidien ari koye on ɗon crise to banggue politique ha tengte banggue parti démocratique sénégalais jayde noon wi ene wayno tan Oumar Sarr so renaki fayi tan koye yaltinede ha laaɓa ceer on ɗon landa biteɗo PDS caggal ɗum noon paɗen koye Rewmi Quotidien kañumne ha joni koye ko yewti e ngol ɗon dawrugol arti e nder caɗele e nder parti démocratique sénégalais holtama noon wonde so ɗum ɗon wayi kom ko wiyete hono tentative de coup d'état woni tan ko ganduɗa ko yidde joni o ɓeɓe ganduɗa ko manam ɓe nanguitaka walla mbiyen ɓe nodditaka e nder on ɗon landa koko tan goni e fewjude feere beele tan ina mbaɗa coup d'état mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade ɗum saabi noon jayde waɗi photo mo ganduɗa o ko Oumar Sarr wondude e le pape du Sopi woni Abdoulaye Wade
caggal ɗum noon ko coftal ɓalli wolle mbiyen Jayde Stade. Jayde Stade kañum waɗi kono jirɗon ni ko photo mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly pettowo sa toon to Naples kono ne kadi e photo Cristiano Ronaldo pettowo toon to Juventus du terrain ɗum ɗon noon firtan ko mo ganduɗa ko championnat calcio i walla mbiyen hono Serie A italiano ma fuɗɗo tigui hande e samedi o ɗum ɗon noon hollitama noon ene wayno ko Naples tan joni joni o koko dalilal gam tigui sukkude ɓe ganduɗa ɓe ko Juventus hayso tawi Inter du Milan kay ina wayno ina tawe ɗon tawi noon koko soodi pettowo kesso hono biyeteɗo Lukaku e nder hen noon hawri ko e Milan se ina foɗi sukaɓe ha heewi beele tan dartade no fewi beele ina wawa tigui yaade ko wiyete hono Ligue des Champions kono ne kadi e ƴewde ko wiyete ko e trophée on ɗon Serie A toon to Italie gasi ha laaɓi ceere Aissata. Amadou gasi ha laaɓi ceere Jayde Stade walla mbiyen coftal ɓalli ha Amadou mataw an aɗa waɗa pratique sport ɓelsi no fewi mbiɗa waɗanno ɗum mais joni kam mbiɗa andi ustima seeɗa mataw aw jeeyaka e ñamalelo yen ɓe ala mi jeeyaka hen holko woni sport ma favori? Sport am favori ko football holon ɗum ɗon holon poste bien sûr min jouami ko milieu terrain esti aussi komi 10 gonnomi Amadou aɗani ɗum ɗo on yeɓa ɓene gandi wonima ɓene gandi oɗoni faɗawaji ɓe commentaire uji eyyi ko ɗon caggal ɗum ɗon en garat nde toɓoli ganduɗa Amadou jippima hanki e nder leydi meɗen Sénégal wonino noon ko ganduɗa ina fadeteno no fewi kono ko wiyete tan so ari yo addu jaam wona ɓuural toɓo ngo noon ndiyam ɗam yuppima woodi ko bonni ko heewe nder leydi meɗen Sénégal guila e Dakar ha Kaolack ha Kaffrine Thiès ha waɗi hen ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen otoji lombima e nder diƴƴe natti wawde yaltude ɗum foof ko caɗele nder leydi men Amadou ko hunde ganduɗa nde ko caɗele mawɗe no mbiɗani kono noon kadi hawri kadi ko e gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe Allah ala ko wawa hen eɗen gandi tooɓo moni kala ene yiiɗi toɓar ha tengti ɗo leydi ndi tolninoɗo e o saaha eɗen gandi ñagudeji kewɗi mbaɗama ha ndiyam ɗam jippi no hannirta ni kono noon kadi seɗen kalten ko ɗo e nder guure mawɗe ha tengti ko wayno Dakar Thiès Kaolack e Kaffrine gurde ganduɗa ɗe ne ponno waɗede ko wiyete ko hono systéme d' assainissement ene woodi ni ko gon kon noon ene waɗi caɗele ha tengti ɗum saabi noon gom wiyetego ONAS woni toppiɓe kala ko fate banggue on ɗon fannu kañumen ene joopo peɗeli ɓesguji ɗi ene mbi wonde ko kañumen beddoto hen kurujiraji e saaha ceeɗu e dabbude e on tuma noon gueɗe cukka so sukki haade mabɓe itta ɗum tawat ko toɓogo ari so ari noon ɗum woni no wawa rewde less e on saaha ɗam wawa bonnude ɗum woni ko ɓeɗon ɓe ganduɗa kañumen kalifina kala ko fate banggue ONAS woni ko joopi ko ɓesguji ɗi noon tigui Amadou aɗa andi neɗɗo ko kañum toppitanto hoore mum saabu hande so laamu fewndi ko enen mbawi rende kono so tawi enen ɓe ganduɗa ko enen poti rende hande ko enen bonnata kala ko ganduɗa udditama walla waɗama e laaɓi ɗi gam ndiyam ne wawa rewde hen sa ari tawa hen kurjuruji ne juppa hen ha heewi to yuppuɓe ɗum hen ɓe wona baali wona beyi ko enen tigui ƴettata ko wayno kurjuruji jetten beddoyoɗon hen ko birtiɗen so jawdi maayi wedde hen so rawandu maayi wedde hen ɗum ɗon foof ko caɗele ganduɗa ine adda ɗum te so caɗele ɗe gaari yanata koye dow meɗen wadde ko enen foti ɓurde tinnitade ngal ɗon banggal sen gummima hayso tawi ONAS ummaki taw yoɓe ganduɗa ko hoɗɓe e sarsaraji gummo waɗa ko wayno setal laɓɓitina ha laaɓa pewda ha feewa nde joueur ɓe foti joude nder wuuro ngo laaɓ cer ganda eɗen mbawi toppitade leydi meɗen kono nde ɗum ɓenni ayi kadi to woni foof no wayi ko wiyete tan neɗɗo saɗa fewda ya adoroy hoorema taw sigi ko noon Aissatou nde tawno laaɓal ummorto ko e nder suudu e nder galle rutto saro e bedda so tawi moni foof laɓɓini ɗumum laɓɓini yeeso galle mum laɓɓini aussi yeeso bedda mum tan goto foof so wayi noon mbi sikki wuuro ngo laaɓat leydi ndi laaɓat ɗum ne kadi mbiɗa andi gouvernement o waɗino tigui lancino appel ko ɓooyani ko kono mataw yimɓe ene gasa jiiɗi tan ko gaare son gaari deefe ñaame walla so paari kadi goto foof rokke kalis walla waɗe passe ɗum woni yimɓe ko cuhri e nder leydi ndi ɗum ɗon woni noon ko yoɗani saabu ko wiyete ko neɗɗo foof ne foti wonde guendiyanke e leydi mum guendiyanke e wuuro mum guendiyanke aussi e galle mum ko nde wonde gueɗɗe juɓɓat ɗum noon haade men tan waynade Aissatou eɗen jinno ruttude teddugal bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe nana jeeɓe en jamma e ñalawma subaka e kikiɗe kamɓe foof noon ene mbawa haaldude inde ɗe kono tan yooɓe gandu eɗen beltaniɓe e kala e saaha sabu eɗen jeeyi konnguɗi mabɓe e encouragement ji mabɓe ɗiɓe mbaɗata e kala e saaha eɗen jettaɓe tan eɗen jarnoɓe kamɓe kala noon tigui ma en cuɓani indeli ganduɗa yete ma en jarnoɓe so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama ko ɗo
ko robindu jayndeli modon haadata bandirabe hettiyankobe yebiyankobe ayaw Pindi TV on jaarama jebgol e non jaadirdo ne dum ko ganda woni robindu jayndeli modon subaka fof ndey Fatou e Thiatou Walo hedno e caggal caméra ji bandirabe on jaarama